bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire mon hande ko ñalawma talata hawri ko 25 lewru novembre hitande ujunnaji 25 habruji moɗon ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawnude ko États-Unis toon to Washington ministre député ko fate justice o jaabima o wi wonde ko oɓe beltaki no fewi hono kanko oɗo juge gonɗo toon to Virginia ko sammini hono procureur ƴeftanoɗo mo ganduɗa e takkunoɗo hon kanko James Comey e kanko Laetitia James ɗum noon e wonde ko maɓe mbaɗa appel habruji meɗen hande toon to États-Unis tugnade kadi Comey toon to Washington hono kanko Donald Trump o woni ko ƴewde peeje oɗo sa joni no sekiri hono gonɗo FBI biyeteɗo Kash Patel en ƴeewa holko woni sababu mum habruji men international guiɗiɗen ko haare wonde hakkude Russie kamɓe Ukraine ɗum noon won proposition ɓe mbanno kamɓe gouvernement Donald Trump kono noon ko tawa e proposition e wonde ko kanko Donald Trump en wayno kala ko Russie naɓe ko jiiɗi ko ɗum o winde kayitaji habruji men international mana en toon to Sénégal hono kanko Ousmane Sonko janoɗo toon to Dubai mo haalum haltenoɗo ɗo balɗe foof wiyama arti toon hanki kikiɗe ma en jaa toon to Guinée Bissau élection ngaji banno toon ñande 27 lewru ndu ɗum noon ko dimanche ɓenɗo ɗo ha nde yaltani kono noon e wayno kanko gardiɗo lundu hono kanko Fernando ene wayno ko neɗɗo joguiɗo konngol makko wi wonde ko kanko dañi e woteji ɗi ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude e oɗo journal ma en gartu joni jañoɗen hen siftindon tan hande ko talata 25 lewru novembre hitande ujunnaji 25 أعزائنا المستمعين إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم، من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راقبين بأنهم يتعاملوا. radio Jowol Sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno jidirɗon faltaki capaɗo pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiɗɗon ko waɗanede publicité e reportage communiqué e erango radio Jowol Sare wonan ɗo ko onon. radio Jowol Sare ni radio ayi to kanno kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme xibaru mbangande ka bismillah. radio Jowol Sare mu ngi leen di tàllal loxo ngir ànd ak yéen liggéey ku loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio Jowol Sare tàllal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Jowol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Jowol Sare ko siftindon tan e wayno ko ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennuɗi gonɗen koye tuɓoji ɗum noon température ɗo yarata oɗo sa joni ko 14 degré Celsius wedde ma yetto hen kono wona 0 degré ɗum noon ñande alarba janggo ha nayki ñalawma walla kiki ɓuuri hewde kikiɗo ma woni yetto hedde moins 1 degré Celsius ñande alhamis ɗum woni ko ñande hen woni Thanksgiving fedde Amérique wiyeten Thanksgiving ene wayno ko ha nayki température ma telloyi ha ken wona moins 4 degré ma ñande aljuma température ma yettoyo moins 6 degré jammaji ɗi e kadi ma ñallu ñande samedi nde 2 degré kono noon jamma dimanche ma yettoyo moins 4 degré ko fati tuɓoji noon ene wayno ko tuɓoji ma darto ɗeɗo balɗe ɗiɗi garoje balɗe tati kono noon ene wayno ko ñande dimanche ma en puɗɗir kadi yiide tuɓoji ɗum noon ko diwan Cincinnati e ko taari ɗum gonɗen joni ko 7h kikiɗe toon to Cincinnati ɗum noon toon to Chicago ko hawri ko 8h toon to Los Angeles gonɗen ko 4h kikiɗe toon to Nouakchott woni joni minuit ɗum noon toon to Bissau ɗum noon ko Guinée Bissau min jarata kamɓene ko minuit bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire mon habaruji men binden gardi min guiɗirɗen ko États-Unis ɗum noon ko toon to Washington tugnade ko winda e journal online biyeteɗo ms.now ene wayno ko kanko tan Trump woni ko miijaɗo o sa joni riwde hono mo waɗi directeur FBI hono kanko biyeteɗo Kash Patel ɗum noon kadi tugnade hande ko journal o windi wonde ko kanko Donald Trump o weltaki no fewi surtout oɗo sehil mum debbo ko haalte muɗum enquête aji gonɗi e oɗon hakkude mabɓe kadi banno e kadi kanko Kash Patel hutorademo gueɗe ɗe ganduɗa en taw ko FBI je ɗum guila e avion ngaji mum ha e gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe ɗe fotani hutorade ko bonande kalis ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump woni koye miijaade ɗum oɗo sa joni tugnade hande ko journal o windi wonde ko kanko Donald Trump omo wawi wattude ɗon hon Kash Patel on gonɗo directeur muɗum adjoint o ɗum noon ka partir du 15 décembre hawɗinaki aljuma garoɗo e kanko Donald Trump mo ƴetti décision makko
Kash Patel nan kontin ligada antruna hande ko kanko jogiiɗo kongol ton to Maison Blanche no biyeteɗo Abigail Jackson o wi wandi ko en wayni ko kanko Donald Trump en wayno rendini yimɓe ɓe o rendi liggontoɓe ɓe fof ko yimɓe jogiiɓe karallagal jogiiɓe pellital wallude administration makko liggade liggey mo yiɗo kanko Donald Trump o ɗum noon wayno ko kamɓe ɓeeɗo liggotoɓe gouvernement Donald Trump ɓe no continue wadde golle jeeyaɗe e agenda makko kanko Donald Trump donc hono kanko directeur FBI tugnan hande kanko Abigail ko haali kanko directeur FBI Kash Patel ene wayno kadi ko neɗɗo jeeyaɗo gouvernement kanko Donald Trump e kadi ko neɗɗo liggoto mo jooɗota pour wawde artirde ndimagu e FBI ha hande habaruji men États-Unis hono juge fédéral goto toon to Virginia e ɗum noon e wayno ko kala ko ɓeɗo kanko James Comey mennoɗo wonde directeur FBI hoko takkano e kanko kadi Leticia James gonɗo oɗo sa avocat général toon to New York ene wayno ko ñande altinde kanko oɗo juge o wawino wiide wonde ko ɓe ko takka foof ko hunde nde ganda ko hanko o werlimo ɗum noon kanko oɗo juge biyeteɗo Cameron Curry ko kanko toppitno fu ƴewtade kono kanko oɗo procureur mo Donald Trump ƴefti biyeteɗo Lindsey Halligan pour ko fate en ko fawi ɓeɗo ko ɗum noon ko caggal nde e nder ñawore makko ko haali d'abord ko kanko Lindsey Halligan no ƴeftira ni ko hunde nde ganduɗa rewani lawol ɗum noon tawde ko rewani lawol kala gueɗe ɗe ganduɗa en o wawi kanko hoore makko ƴewtade walla ɓedde walla gueɗe ɗe ganduɗa ɗe wawno rendinde pour ko yimɓeɓe o taki surtout ne jeeya hen hono kanko James Comey ne jeeya hen kanko Leticia James o ɗum ɗo fof en alay saago werlete tawde ƴeftugol makko ko hunde nde rewani lawol ɗum noon o e wiide makko kadi o wi ko kala liggeyaji ɗi ganduɗa en ko Halligan mo waɗi caggal nde cuɓugol makko cuɓugol ngol kadi ngol rewani gonga nde waɗa ɗum noon wayno ko ɗo sadio liggeyaji ɗi waɗɗi fof ko liggeyaji ɗi ganduɗa en jaɓɓude lawol ɗum noon sibabu ɗum ɗon kanko juge Curry o wi wonde ko kala ko ɓeɗo takkano en wayno o mumti ɗum ɗum noon ene wayno ko ñalawma hono kanko gardiɗo justice mo leydi États-Unis hono kanko bandi o wawi yaltude kadi o wi wonde ko ene wayno ko Lindsey Halligan ko neɗɗo ƴeftaɗo e kadi ko Donald Trump ƴefti ɗum e kadi ko neɗɗo ko no ƴeftirani ko dewgol lawol e ɗum noon kamɓe goppirtano il faut ko ɓe mbaɗa appel donc siftinton tan ko kanko James Comey avocat ji makko e kanko Leticia James ko ɗum ɓe ɗaɓɓanno gila tan wiide wonde ko non seulement ko kanko Donald Trump ko kanko woni caggal kamɓe ɓeɗe takkede pour nawede yesso justice mais aussi ko moɓe ƴefti o ƴefti ɗum tan kanko Donald Trump ko hulde wonde so tawi kanko James Comey ɓe pawani makko bonande toñangueji oɗon saha donc ene wayno so ɓennino balɗe joyi deftini hen hankkadi ɓe mbawata noddudemo yesso ñawore donc ko wawi wonde fof e tugnade e avocat makko kanko James Comey o wi wonde tawde oɗo no ƴeftirani wona ƴeftugol gonga firti wonde ko hankkadi ala fof koɓe mbawi ruttinanade hono kanko biyeteɗo James Comey pour fawde makko bonandeji ko hunde nde ganduɗa oɗo sa joni haralleɓe ko fati justice surtout hakkude kamɓe wonɓe département justice avocat ji mumen e avocat ji kamɓe civil en ɗum noon avocat ji makko kanko James Comey e Leticia James ɓe gon koye hiro oɗo sa joni pour ƴewde est ce que kamɓe département justice mbawi ruttinade oɗo ka hande États-Unis habaruji men hande habaruji men États-Unis hono cour d'appel goto e yontere kadi wawi kañum hoore mum ittude yamirode nde ganduɗa fawnoɓe makko kanko Donald Trump walla administration makko pour wonde ko wawa hutorade gueɗe ɗe wiyata pour yimɓe ɓe ganduɗa ɓe nangi ɗon fof omo yaltina men leydi ndi ɗum noon ko yaltinde yimɓe leydi ndi taw ko heñare ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump administration makko fuɗɗinomi wadde ɗum wonde ɓe nanga immigré ji taw hade men ñaawede walla wonɓe ñaawore ɓe mbasa fadde ha ñaaweɓe nawa ɓe jalta ɗum caggal leydi donc ne wayno ko juge goto mo ganduɗa en kañum hoore mum taw fédéral bloquinoɓe kam Donald Trump wiɓe mbawade ɗen gueɗe par ce que gueɗe ɗe ganduɗa lundiɗe lawol cour d'appel mo kamɓe Donald Trump ɓe jano toon ñagade ɗumen kañum koye men yo guittu yamirore ndeɗon nde juge wonno e mabɓe oɗon cour d'appel ko yimɓe tati goni toon hen ɗiɗo mbi wonde ko mbawa ittu ɗum ɗon par ce que gongira e gonga ɗum ɗo ko hunde lundinde kuuli constitution e mo États-Unis e kadi ko hunde nde ganduɗa rokkani kamɓe ɓeɗo walla ɓeɗo tumaɓe rokkani ɗumen droit mumen pour wawde défendade e wawde kadi vadde ha ñaawe ko wawi wonde fof en wonno kamɓe cour d'appel oɗo sa joni ɓe calima ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe gouvernement Donald Trump eɓe continue wiide wonde maɓe jaaha to cour suprême kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare kabaruji men international puɗɗoɗen ko Ukraine ɗum noon tumnade ko yalti hande kadi ɗe balɗe fof ne continue yalto rapport mo kanko Donald Trump walla administration makko mo neldino
pour wiide Ukraine il faut ko signer ɗum oɗon rapport en wayni ko yaltinama gila kamɓe koye maɓe ɓe nawani ɗum toon to Ukraine donc oɗon rapport en wayni ko kamɓe Ukraine ɓe kalini guinde walla kadi haalanoma wiya wonde ko kala ko woni hen ko gueɗe ɗe ganduɗa henne wona rapport kamɓe Amérique ɓe kalde Ukraine ɓe kaldi ɗum tan ko Russie donc oɗon rapport ko haalno hen wi wonde ko ɓe tati ndi gonɗi hen ɗeɗon toɓɓe ko ɗum toujours kamɓe Russie naɓe namdoro hen toɓɓere ko wiide wonde ko kamɓe Ukraine so tawi guerre dartima ɓe potani jamais ɗaɓɓude nadde te o tan toɓɓere ɗiɗaɓe nde ko wiide wonde ko kamɓe Ukraine kala leyɗele ɗe ganduɗa henne Russie ne fawi hen jungo mum ko noon oppirta ko noon kadi won leyɗele won gonɗe takkiɗe Russie alay sago ɗeɗon leyɗele ɓe goppa ɗum ɓe dokkira ɗum Russie won toɓɓere tataɓere nde surtout toɓɓere kadi wonde nde ganduɗa henne kamɓe Ukraine ɓe jaɓani ɓe mbi wonde ko wenne ko kamɓe Ukraine ɓe potani jogade armée ha kene wawa habde leydi bawdi wonde foof ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde ganduɗa henne kamɓe Ukraine e kamɓe Europe naɓe ɓe mbi wonde ɗum ɗo ko ñett ɗum ɗo ko hunde nde wawa wonde o wawi wonde fof ene wayni ko rapport o nde yalti adon nde ono kanko gardiɗo affaires étrangères mo États-Unis hon Marco Rubio o haalino wi wonde ɗum ɗo ko proposition ngaji ɗi ganduɗa kamɓe Amérique naɓe mbanno e ɗum ɗon kadi ne wayni ko Ukraine naɓe ne mbawi haalde hen ko holko woni ko paami hen ɗum ɗo ene wayno ɗum ɗo ko sibabu nde yaltinama tan ko wawi wonde foof ene wayno ko républicain ji sénateur uji e démocrate en foof ngari darima hanki toon to congrès ɗum ɗon pour haaltude walla pour yennude kanko Donald Trump gueɗe ɗe waɗata ɗe en surtout yen wiide wonde komo walla beele jaam no artira toon ɗo Ukraine kono ene wayno ko Ukraine yo perdu ndimagu mum yo perdu kadi doole wawde heptude leydi muɗum e kadi ene wayno ko kala ko Putin wi ko ɗum woni ko kanko Donald Trump ko windi hen donc tumnade ha nder RFI ko haali on oɗo rapport ari ko caggal nde kanko isum Donald Trump biyeteɗo Jared Kushner e kanko kadi koolaɗo makko kanko Donald Trump biyeteɗo Steve Witkoff de ɓe ndendi toon Miami ɗum no ɓe ndendi toon koye neɗɗo homme d'affaires russe naji biyeteɗo Kirill Dmitriev ɗum noon kadi ko neɗɗo Seydi Vladimir Putin nde ɓe ndendi toon to Miami ko ɗum woni ɓe ndendini ɗeɗo toɓɓe noon wonno ko toɓɓe nogas e jeetas kono noon wayno ko caggal nde kamɓe Ukraine naɓe nde ɓe keeɓi ɗeɗon toɓɓe ene wayno ko ɓe jeehi ɓe jaɓi yaade toon to Suisse fottude toon e ko yimɓe jeeyaɓe affaires étrangères walla yimɓe jeeyaɓe leyɗele Europe kono e wayno ko e haala makko kanko Vladimir Zelensky o wi wonde ko ɓe keeɓi rapport kalaɗo e ɗum o wawi yettude no fewi hono kamɓe hono haaluji kalteɗe oɗo saha joni pour waylude rapport mo ganduɗa kamɓe États-Unis ɓe mbanno tawa rapport o waɗi ko nogas jeetati toɓɓere artude ɗum oɗo saha joni 19 ko wawi wonde foof en jeeya e gueɗe kalaɗe hen ɗe en hono kamɓe Europe naɓe ɓe jaɓani wonde ko ɗeɗo toɓɓe ɗe ganduɗa henne ko kanko Putin yaɓiri ɗum hadde Ukraine nadde o tan walla yamirde wiide ko alay sago Ukraine kañum horum armée muɗum foof wawa ɓurde 160 e ɗum ɗon fof kadi wiide kadi wonde ko Ukraine il faut ko woppa leydi muɗum pour Russie naɓe gona hen ɗum wayno ɗum ɗo jooɗo sa joni kamɓe Europe naɓe ɓe goni caggal Ukraine ene wayno ko kanko Donald Trump kadi ne wayno ko fuɗɗitima yaltude hen kono noon ko yiya e ko sakkiti ko no naɗa hande CNN ko haali hono sénateur uji jonɗi seeɗa jalti toon to Washington ene critique mo kanko Donald Trump donc ene jeeya hen sénateur goto républicain jeeyaɗo to Dakota du Sud hono kanko biyete Mark Round ene wonde sénateur uji goɗɗi démocrate en kañumen koyemen wayno critique mo kanko Donald Trump ɗum noon ɗa henne pour wiide wonde ko kanko hoore makko oɗo saha joni woni ɗon ko Putin fijiram ko wawi wonde foof haaluji ɗi kadi en continue non seulement toon to Genève mais en continue toon to Abu Dhabi pour ko fate rapport mo ganduɗa kamɓe fof ɓe mbawi nanodirde hen taw délégation ngaji kamɓe Russie e kamɓe Ukraine e kamɓe États-Unis e kamɓe leyɗele goɗɗe jeeyaɗe hen fof ne mbawi joddade ko woyta oɗo saha joni kamɓe Ukraine naɓe koɓe goyti ko oɗo ɗiɗo proposition ngaji mbatten nde kamɓe ɓe kaldaka ɗum donc Amérique haala tan koye Russie naɓe toon to Mauritanie tumnade kadi o yalti no wayno ko laana goto ne waɗi kene wona temedde yimɓe taw ko yimɓe hannoɓe e laabi pour ɗannade yaltude Afrique ene waɗi yuwi toon to tufɗe takkiɗe toon to Mauritanie laana ka noon ko ɓuuri hen hewde ko guinnaɓe ko famɗe fof yimɓe jeeɗiɗi mbiya maayi hen ɗum ene wayno ko oɗo kabaru fini toon to Conakry ɗum noon ko sunare mawde wonande guinnanaɓe surtout ko ɓuuri hewde ɓeɗo wonnoɓe kaɗon laana
kadi en wayno ko kambe ko Guinée Conakry jeya ha ande toon to Mauritanie tugnade kadi ko yalti on commission walla yimɓe ardiɓe cour pénal international en jillimo toon to Mauritanie jilligol mabɓe kadi ari ko e saaha nde kamɓe ko si humanitaire nde uddita toon passif humanitaire noon ko gueɗe bannoɗe tuggi hitande ujunere e temed jeenayyi capanɗe jeetati e jeenayyi ha ñallam gonɗen ɗo e surtout yimɓe waraɓe hen walla yimɓe sokaɓe hen walla gueɗe banno walla yimɓe yaltinaɓe leydi ɗum noon ɗum woni ko pacifique humanitaire o haalata donc kamɓe cour pénal international arde ɓe toon haysinde wonani ko ɗum addiɓe ɗum ɗo kadi ene wayno ko kullol wonani kamɓe gouvernement Mauritanie tawde oɗo passif humanitaire tugnade hande e journuji ko kalata ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe non seulement victime aji ɗi ko ɗum jiiɗi haale ha laaɓa donc so tawi ñawore ne waɗe ñaawe so tawi kadi victime aji ɗi wonko jaɓete hen taw yimɓe fof ne rewi lawol kono noon ande ha laaɓa donc ene wayno ko so tawi cour pénal international ari ha toon to Mauritanie e kadi ko pour cour pénal international toppiti tan ko yaade nokkuji ɗi ganduɗa henna crime aji mawɗi mbaɗa hen ɗum ɗo kadi yonata wonko firti hawnaki wonko woni caggal holko woni caggal jillumaɓe toon toon to France hono kanko Madiambal Diagne ɗum noon ko ponnoɗo notade toon to tribunal ɗum noon ko sibabude kamɓe tribunal o ƴewtade toon to Sénégal wonde ko kanko hoore makko yo artira Sénégal ko ñalawma hande nogas joyi lewru novembre kanko Madiambal Diagne fonno yaade toon tribunal konngol makko avocat ene wayno ko suudu ñawro wonde toon du wi wonde ko oɗo saha joni wayno ko reporti kala ko fate makko e ɗum noon ɗaɓɓi wonde gouvernement Sénégal yo addan ɗum gueɗe kewɗe kadi ko fate holko woni eɓe cikki wonde ko kanko Madiambal Diagne mo foti artirede toon to Sénégal ɓe namdimo kadi ɓe mbi wonde ko kala ko woni justification ngaji walla kala ko woni sababu gueɗe ɗe ganduɗa henne ken wawi hollude wonde ko kanko hoore makko won ko waɗi ha kono foti takkede ɗum ɗon ha ken foti dawtitamo toon Sénégal yoɓe nelduɓe toon to France ko wawi wonde fof ene wayno ko affaire makko kanko Madiambal Diagne ruttinama kadi ha 3 lewru février hitande ujunnaji 2026 siftini ɗon tan ko kanko Madiambal Diagne oɗo saha joni suudu ñawore wonde toon to Versailles ene rokkimo liberté yo yaaɗo wela e kadi yo haal ko wela ɗum noon ko eɓe padi oɗo saha joni ummade jaabol ummade toon to Sénégal wonde so tawi kamɓe koyemumen ɓe keeɓa gueɗe ɗeɓe namdiɗe ko wawi wonde fof kanko maître Ousmane Thiam ene wayno ko avocat makko kanko Madiambal Diagne wi wonde ko ɗum ɗo woni oɗo saha joni wayno ko tribunal o ɓe jaɓani heɗade kala ko fati e haaluji manda makko dere international ɓe ngala gueɗe ɗe ganduɗa hen ene dokkaɓe justification e so ɗum no wooti habruji men to Sénégal hande tugnade kadi ko winda toon to Sénégal hono kanko Ousmane Sonko kanko woni premier ministre mo leydi Sénégal wiyama o arti Dakar hanki jamma ko caggal kadi kanko hoore makko nde yilino toon to Abu Dhabi jillu kadi ko ganduɗa ne kalangu no fewi e médiaji ɗeɗo balɗe fof toon to Sénégal caggal nde kanko Madiambal Diagne gonɗo toon to France nde o sakti wi wonde ko Ousmane Sonko diwi toon to Dakar faade toon to Abu Dhabi kadi ƴefti ko avion privé ko wawi wonde fof en tugnade Sénéweb ko haali kanko Ousmane Sonko arti hanki kihiɗe altini toon to Dakar tagal nde wummi toon to Abu Dhabi kanko mawɗo gouvernement leydi Sénégal noon o yawno Abu Dhabi ko ñande samedi ɓennuɗo tugnade hande journal Sénéweb ko haali ene jeeya délégation ngaji mabɓe hono kanko gardiɗo finance e budget leydi ndi hono Cheikh Diba ɗum noon ko hunde kadi hawde kadi yimɓeɓe tawde ene anda ko cehlagal makko kanko Ousmane Sonko e hakkude makko e kanko oɗo Cheikh Diba wona cehlagal moƴƴal no fewi ɗum noon e wayde ko yaadudeɓe kadi toon e saaha kadi nde urɓurgu heewi hakkude kamɓe wonani Ousmane Sonko e kamɓe wonani pro Diomaye hunde hawnide seeɗa donc ene wawi ɗum ɗo kadi ko signe wonde ko hakkude mabɓe kamɓe ɗi cehlagal mabɓe woni koye moƴƴidde kanko Cheikh Diba e kanko Ousmane Sonko ko wawi wonde fof ene wayno ko jeedemo délégation Ousmane Sonko toon to Abu Dhabi hawne kadi ko ɗum ɗo henna ko hunde wonde ko e kadi yaade ƴeewoyde kalis e konngol makko kanko El Hadji Malick Ndiaye gardiɗo assemblée nationale no wirni e ɗum ɗo kadi donc ne wayi ko ɗum ɗo fof ko hunde firti ko wonde ko gueɗe ɗe goni koye fewtude toon to Sénégal surtout hakkude kanko Ousmane Sonko e yimɓe waɗɓe jeeyaɓe gouvernement mo wardi hande toon to Sénégal e tumnade kadi ko yalti hono kanko ancien président mo leydi Sénégal hono kanko Macky Sall en wayno oɗo saha joni goomu avocat ji ɗi o ƴeftuno en pour haalde ko fate en milliard uji jeeɗiɗi biyaɗi wonde ko ƴeftama taw ko Sénégal ƴefti ɗum pour ñamade ɗum noon koye laamu makko wonno ene wayno oɗo saha joni ɓe darima kadi pour
yeddude ka ɗon haala ɗum noon ɓe en wani tumnade kadi ko radio france international ko haali en mbi wonde ko avocat ji makko gummonima koyɗe ɗeɗo balɗe surtout en yaade haaldude en e fonds monétaire international ɗum noon koye gardugol kamɓe avocat ji maɓɓe français et surtout avocat cabinet FTMS haaldude fonds monétaire international ɗum noon koɓe namdi fonds monétaire international ko yo rokkuɓe kayitaji walla yo rokkuɓe gueɗe ɗe ganduɗa en hollaɓe wonde ko kañum ndeɗo fedde wiyetende fonds monétaire international wonde ɓe mbaɗi loskoji ɓe jiiti wonde ko ñamale ɗe ene goodi kadi wonno koye laamu makko Macky Sall e konngol makko kanko Pierre Olivier Sur ɗum noon ko goto e avocat ji makko kanko Macky Sall ɓe jiiti gueɗe kewɗe ko erreur aji mbaɗaɗi ɗum noon ko sibabunde surtout hol méthode aji kutoraɗi pour ko fate en ha ande ɗum ɗo ñamale en goodi donc wi wonde ɓe jiiti ɗiɗon erreur aji koye rapport de cour de compte ɗum noon e ɗiɗon rapport aji kadi wi wonde ko erreur aji mabɓe wonde ko ɓe mbaɗani vérification pour ko fate en kala ko winda toon est ce que ɗum ko gonga eɓe ɗaɓɓi oɗo sa joni kala document ji ɗi ganduɗa en taw ko ɗiɗon document ji kutora pour wawde andude ko fate ɗeɗe ñamale kalseɗe e mbawi eɓe jii kadi oɗo sa joni alay saago ɓe joddo e représent fonds monétaire international pour wawde laɓɓinde oɗo situation ko wawi wonde ko kanko secrétaire exécutif national APR e nder communiqué mo haali wi wonde ko eɓe continue namdade hande rapport aji toon to Sénégal taw ko rapport aji inspection générale finance e rapport aji cour de compte e rapport aji kadi cabinet de Mazar e kala document bawɗo wonde taw paatu ɗeɗo ñamal pour wawde andude e kadi wallude public o andude holko woni hen gonga ko wona hen gonga ɗum noon e wayno ko oɗo saa joni ko ɗum woni koɓe keɓani toon to Sénégal kono eɓene ndewi hen oɗo saa joni donc kanko Macky Sall kadi e tugnade kadi avocat ji makko kaali ɓe goppata kaɗo haala ila ɓe laɓɓini ɗum haalaɓe kadi koɓe continue yeddude ɗum wonde ko ɗeɗo ñamale ene goodi e laamu mabɓe kadi ko suudano toon to Guinée Bissau ɗum no wayni ko hande no fada résultat ji définitif ko fate woteji bannude toon ñande dimanche ɓen ɗo ɗiɗon woteji noon ne wayno ko woteji banno ko ñande dimanche 23 lewru novembre e ɗum noon e tugnade hande ko yalta hay sindo résultat ji officiel yaltani hono kanko biyeteɗo Mounir Konté ko kanko woni directeur campagne hono Fernando Diaz ɗum noon koye jeeyaɗo opposition kañum hoore mum woni candidat mo ganduɗa kanko gardude yomo foti hulde hoto on heɓtude laamu jum makko en wayno ko kanko Mounir Konté donc wi e nder konngudi ɗi ƴefti o haali o wi wonde ko en wayno ko kanko ko candidat makko gagni woteji ɗi en ɗum noon e wiide mabɓe kadi ko nokkuji ɗiɗi tan woni koɗe perdi e leydi ndi kono e wayno ko wawi wonde foof hadde alhamisa arde ɗum noon ko ñande hen woni nde kamɓe ganduɗa gomu toppitude ko fate rimɗinde woteji toon to Guinée Bissau ko nden ɗaminama yaltini résultat ji officiel donc tugnan hande commission ko haali mi wonde ko woteji ɗi en oɗo saa joni ko ɓeta ko foof en wayno ko en ɓuuri 65% yimɓe ene wayno participer e woteji ɗi donc hawnaki ɗo e alhamis ma yetto e 73% pour ko fate yimɓe windunoɓe e kañumen koye men arɓe wadde kono siftindo no ɗiɗo woteji kadi tugnade hande journal ko haali mbi wonde ko yimɓe arnoɓe rende ko fate ndimagu woteji ɗi so tawi jaari no moƴƴi ene jeeya hen délégation CEDEAO yimɓe kadi taw ko yimɓe jeeyaɓe fedde leyɗele portugaise bandiraɓe sehilaɓe hettoɓe radio Jiwo Sare haɓruɗi yum jogan noon hande ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma talata hawri ko 25 lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi 25 kasi haalaɓe ma en gartu janggo so Allah jaaɓi ko musidɗo mon Amadou Touré haldana woni hen mbaale jaam on jarama